kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama on bismama e robinde jayndeji men ko weltare mawde wonanen kadi encore une fois artude ɗo huccidirde mon gam filande on ko sifa e kelle gadane e robinde jayndeji leydi Sénégal hande ko alkamisa sappo lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati jayndeji leydi ɗi kewɗi e majji garti hande e alhaali ceergal gongal hakkude coalition Yewwi Askan Wi e ɓe ganduɗa kay ko tahawu Sénégal ha e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa kay koto banggue kadi ngakkere ɗen basalde ha joni ene jokki haala mum e goɗɗe goɗɗe ene tawe e nder ɗiɗon jayndeji joni ma en gar e faccire ngo ko noon puɗɗoriɗen jaynde li quotidien noon nde arti e ko kalanoɗen no joni ko fate alhaali ngakkere basalde ha joni haɗum jokki haalede e nder leydi ndi ɓe kolliti noon ɗum ko gandanɗa hoorema ma mus tigui rigui e joomen galleji ɗi nden ngakkere basalde jaynde nde ko toon nayri e artude ni e wiide wonde beele ko ɗum ɓeydugol walla ko ɗum mankere en tout cas kala ko wawi wonde hen dillini tintini ɗum ko gandanɗa hoorema ni e laamu ngu to ngu ɓuuri towde ha e ceɓel leɓel fof ma laamu ngu kay tini oɗon alhaali goɗɗo noon moɓe totti hen konngol ko omo ganduɗa kay debbo gonɗo e restaurant hono haadi kañum tigui koye nder restaurant gollata o holliti wonde ngollon ɓeydugol ko gandanɗa hoorema kay cogguli e to banggue prix o ko fate ɗeɗon basalle sabato tigui ɓe natti defde de oɗon plat biteɗo ɗum ko gandanɗa hoorema taw ko maafe yassa eɗen gandi ene huutore no fewi basalle ɓe mbi oɗon or saaha kam kala garɗo e restaurant kam woto namdo oɗon plat sibu ko plat mo ganduɗa kay nattuɗo defede sibabu nde ngakkere ɗum ko ganduɗa woni ɗeɗon basalle goɗɗum ko tawete hen ko alhaali tigui e Barthélémy Diaz e jabtoyol e gandanɗa hoorema kay ko fate omo ganduɗa ko Abbas Fall ko gandanɗa hoorema kay ko député toon to ville mo Dakar ko ganduɗa kay wayloji teskaɗi hanki ɓe kolliti noon Abbas Fall kañum perdi oɗon poste premier adjoint mo wonno tigui rigui taw kay koɓe wayluɓe oɗon bureau mo ganduɗa kay ko bureau taskete bureau municipal mo ville de Dakar taw lumtimo ko Ngone Mbenge mo ganduɗa kay ko kañum tigui rigui woni hande première adjointe maire mo Dakar ɗum noon ene tawe e nder ndeɗon jaynde nde ganduɗa kay ko li quotidien ngaren e jaynde le soleil ne kañum ne tigui rigui koye oɗon alhaali arti ko fate oɗon prix kamɓene ɓe gari ɓe jañima hen e alhaali ɓoydugol ɗiɗon coggol hayni ko ganduɗa kay sewo o woni légume o kamɓene ko hen ɓe gari ɓe jañima hen no fewi ndeɗon jaynde le soleil jokken e jaynde direct news noon arti koye alhaali ɗi bonandeji teskaɗi toon to ambassade Sénégal taweteɗo to Canada ɓe mbi noon ɗum ko enquête mo ganduɗa kay enquête criminelle e service police mo Ottawa noon ko toon tigui ville mawɗo e nder Canada tigui tawete ɓe mbi wonde koye ɓeɗon de e koye felo tigui rigui ƴewde
boniyankoɓe ɓeɗon kene wona sappo e nayo ko ganduɗa kay taw ko 6 peji ɓen mbaɗama identifié e nder oɗon attaque mo ganduɗa kay ko attaque e nder oɗon chancelier woni ambassade mo Sénégal taweteɗo to Ottawa no mbirɗen ni ko capital fédéral mo Canada haɓe jañi hen kamɓe e jaydiyankoɓe ɓe ko fate ni e pawgol junggu hewɓe ɓe ganduɗa kay taw ko seppanannoɓe Ousmane Sonko Sénégal naɓe e wonɓe toon e diaspora ɓen kay hewɓe mabɓe puɗɗama fawede junggu nde wonno police uddiri hen enquête ngam oɗon seppo noon ko seppo ngo gandanɗa hoorema kay yinnode tigui wallude maire mo Ziguinchor o caggal nde fawna junggu nde woppitte ɗum ɗon foof ene tawe e nder ndeɗon jayde direct news jawten e jayde l'observateur nde groupe Fitir Média jayde l'observateur noon kamɓe ɓe garti koye fichier électoral mo ganduɗa kay o mo ganduɗa ko Ousmane Sonko ɓe mbi kay Ousmane Sonko mo ganduɗa ko waɗa koko fawa junggo taw kay ko par contumace woni contumace kay Ousmane Sonko ko saaha ɓe kolliti ñawore leydi Sénégal holliti ko contumax kanko Ousmane Sonko ko ɗum saabi kay o saaha jayni nde wi wonde o ittama e oɗon liste mo ganduɗa kay ko liste fichier électoral kanko Ousmane Sonko de itam ɗum ko caggal nde lettre sous-préfet mo Ngor Almadi windi ɗum e commissariat mo Dieuppeul Derklé ngam tintinde ɗum oɗon décision walla ngal pellital ngal ganduɗa kay waɗama e leader mo Pastef oɗon parti ɓe kolliti noon oɗon leader parti Pastef mo ganduɗa e o saaha koko o itta e nder ɗum ko ganduɗa kay walla ɓe kolliti wonde o natti wonde électeur encore une fois kadi o ngakki ɗum ko ganduɗa woni éligibilité makko ɗum ɗon foof ene tawe e nder ndeɗon jayde l'observateur jokken e jayde les échos kamɓene kadi ɓe garti koye oɗon rupture ceergal ngal gandanɗa hoorema kay waɗi hakkude tahaw Sénégal e wondude Pastef ɓe garti hen tigui rigui omo ganduɗa ko Abbas Fall mbi wonde koko ɓittade e oɗon poste hefta no hanniri ni poste mo premier adjoint toon to mairie de ville mo Dakar ɓe mbi ko candidate mo Pastef mo ganduɗa kay fiyanomo taw kay ko fi ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa kay ko tahawu Sénégal ɗum ɓe kolliti noon onon Pastef ha joni de kamɓe koɓe saliɓe alhaali o hono Mami Awo Dieng mo ganduɗa kay kañum heddiɗi koye o mo ganduɗa woni Barthélémy Diaz Seydou Gueye kañumne kadi arti e nder oɗon bureau ɗum koye hello ɗiɗi e joyi e nder ndeɗon jayde goɗɗum de ko tawete toon kadi ko hakkude tigui rigui caɗele teskade hakkude tahawu ɓe mbi wonde tahawu noon e o saaha riwama e nder yeewi askan wi kay ittiri tahawu ko andinde wonde tahawu koko jamfiɓe koko waɗiɓe trahison ko ɗum saabi noon ɓe ndendi hanki ngam wadde viré ɗum ko gandanɗa hoorema Khalifa Ababacar Sall e oɗon mouvement mum tahawu Sénégal garen e jayde le quotidien ɓe gartide ko toon to Canada e ɗum ko gandanɗa hoorema on ambassade mo Sénégal jananoɗo toon taw ko Sénégal naɓe yaaduɓe e Ousmane Sonko janno hen ɓe mbi ko la traque des casseurs e o saaha kay ɓen tigui rigui darte no hanniri ni taw ko police kay toon dartataɓe ɓe mbi kine wona 15 neɗɗo fuɗɗama kay heftinede taw kay ko police Ottawa tigui rigui waɗi ɗen golle ɓe mbaɗi hen kadi ɗum ko avis de recherche mo ganduɗa kay ɓe puɗɗima ɗum ha ni e oɗon police mo ganduɗa kay ko police service mo ganduɗa kay ko Ottawa ko kamɓe gone ɗeɗon golle no hanniri ni jawten e jayde Walf quotidien kamɓe ɗe ɓe dutti ko toon to ville mo Dakar ɓe mbi ko tahaw e Benno o saaha de wayno comme no jumiri ni hakkude mabɓe ene weeli no hanniri ni ɗum ɗon tigui rigui ene tawe e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko jayde Walf quotidien
garen e jayde l'exclusive non ko to bange dawrugol ha joni be gandini wonde alhaali o mo ganda ko woni ADD woni Abdoulaye Daouda Diallo be mbide e o saha rewbe be dandangal rewbe APR landa APR fof de e kanyume en be ganduda kay ko ha tenti ben be ganduda kay ko gejo way be de kolliti ngoni ko tiagal o mo ganda woni ADD Abdoulaye Daouda Diallo ngam wallude dum e odon candidature à la candidature mon Benno Bokk Yaakaar dum non tigirigi ene rendi ene tawe e nder ndedo jayde exclusive wala men l'exclusif ngaren e jayde et l'évidence kadi koy di kongudi jokki gayne be mbi ko les femmes de Guédiawaye ADD bende be nganda ko rewbe Guédiawaye nabe kambe be dendi be mbadini validé walla be jabini be tentini o mo ganda woni Abdoulaye Daouda Diallo e alhaali candidature mun goddum ko tawete hen non ko alhaali e test odon nebbisinade e kala ko fate darde walla sembe ne ganda kay ene foti jogade dum don ko nodirte roaming national impami ko DG ARTP hono Abdou Karim Sall be mbi tigi omo jarne e odon alhaali en jencude nde o hebi ngoy wone wadde e o saha e nder leydi ndi kala ko fate roaming national ngam jokkondirde ɗiɗon réseau ji walla ɗin ko ganda kay woni opération ngaji taw koy gonda koy Orange e Tigo e ko way non hayni e caggal leydi ni wona le nokkuji di ganda do e nder leydi ndi takiji e dum ko ganda taw goddani fleuve Sénégal o en kewno cadele ni taw ko réseau ganda horma leydi Mauritanie hewno natude e téléphone ngaji munen dum don foko golle de ganda kay odon roaming national ko dum sabi en weltana e o saha o mo ganda woni directeur général hono Abdou Karim Sall e golle makko paydinde de wona e wadde goddum ko tawete hen ko alhaali présidentiel 2024 mo ganda kay ko député hono Yaya Diallo en tout cas o holliti tigirigi encore une fois sembe makko e hollide encore une fois wadde réaffirmer dum ko ganda hoorema kay landa odo PDS walla landa PS jafodon ha joni de jokkude wondude dum e hokkude confiance dum ko ganda woni Benno Bokk Yaakaar kanko de Yaya Diallo o holliti tigirigi ngal jaadigal bangal fayida hakkunde landa PS e nder coalition Benno Bokk Yaakaar ngaren e jayde nde ganduɗa kay ko jayde le témoin kamɓene kadi ɓe garti koye jifodiral hakkunde alliance uji mo ganduɗa ko Benno e wondude tahaw ɓe mbide e o saaha wayno ko mburu e kosam ni ɗum ɗon e jayde nde finiri e o ñalawma hande jayde libération no kewɗen wiide ni ko révélation tan heewi arde hen ɓe mbi ko Barça walla Barzak ko oɗon alhaali de ɓe garti ɓe mbi ko ha joni nden limore nde ganduɗa kay taw ko wasoɓe pittali munen ha ni e lefteteɓe walla e torloɓe ene jokki ha o saaha ɓe mbi toon to Dakhla oɗon gandi de koko wonti leydi ndi ganduɗa kay ko leydi musibbaji wonande Sénégal naɓe ɓe kolliti ɓe garti hen e détail e wiide wonde kine wona Sénégal naɓe joyo keeɓi kadi wasde pittali munen ɗum ko caggal kay nde oɗon kan landa kadi waɗi chaviré e ñande samedi ɓennuɗo ɗo nde ɓe kollitine kadi goɗɗo heeɓi wasde hen pittali fittandi mum ɗum ko toon to hôpital nde caggal nde nawa toon to hôpital kine wona nogas e tato ɓe ganduɗa kadi ko waɗaɓe hospitalisé wonɓe toon to hôpital ene cafro e nder mabɓe noon kine wona hakke jeetato ɓen de goni koye musallo tigui rigui toon to urgence temedere e capanɗe jeetato e jeenayo ɓe ganduɗa kay ko ɗanniyankoɓe Sénégal naaɓe taw koye ɗeɗon ɗanle ɗe ndewani e lawol jettima kono noon en jettidi kadi koye rapatriement mo ganduɗa ene faadi ɗumen ɗum ɗon foof ene teska e nder ndeɗon jayde libération jokke ha joni koye nder ndeɗon jayde libération ɗum ko gandanɗa hoorema gueddere ñamde e toon to dumbirde to omo ganduɗa wiyete ko Hannibal Djim kanko de ha joni omo sali e ñamde e o saaha kene wona balɗe nogas e goho ha joni de kanko o gedduɗo ñamde e yarde kono noon o suuti kongude e wiide wonde kala ko ari e makko e o saaha to banggue e rafi e ko way noon
walla ni so tawi o heɓi wasde fittane makko e nder prison ye en gandu kam ko laamu leydi Sénégal woni responsable hono ko way noon ngaren gayniren e jayde coftal ɓalli stade jayde stade noon ɓe garti koye alhaali tigui rigui oɗon coupe arabe des clubs e final mo ganduɗa kay club Sadio Mané e Cristiano Ronaldo woni Al Nasr kamɓe de ɓe keeɓi wadde qualifié ɗum ko caggal ndeɓe mbaɗi ndeɓe keeɓi polgu e hanki e ɗum ko ganduɗa woni demi final moɓe pettidanno tigui rigui eno wondude kadi o mo ganduɗa ko club Kalidou Koulibaly kamɓe de kamɓene ɓe keeɓi fartangue tigui wadde qualifié final ko ɗum saabi ko kamɓe ɗiɗo jogori fottude oɗon coupe arabe des clubs kamɓe jogori fottude oɗon final tigui rigui ko ɗum ko ene teska e nder ndeɗon jayde stade coftal ɓalli ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗɗo min kaddata moon to banggue robinde jaydeji men hande no mbiruɗen ni ne hawri alkamisa 10 lewru août hitande ujunnaje 2023 joni garane e hello wongo onon bandiraɓe musidɓe tedduɓe e aadi bil aadi saɗa yalde aadi ɓuuri firtude aadi hakkude men kadi e bandiraɓe ko addandeɓe gandanɗa hoorema toɓɓere so nde fait divers walla ko toɓɓere tan nde ganduɗa kadi haalata koye fannuji ɗi foof ɗum noon hande en cuɓima toɓɓere nde ganduɗa kay en gandi hande hawri koye journée africaine de l' état civil kala biɗo état civil eɗen gandi jinnaɓe men hewɓe ene keeɓa hen caɗele ɗum ko ganduɗa woni ɗiɗon kayitaji walla ni ɓen ɓe ganduɗa kadi ko liggotoɓe e nder ɗiɗon état civil woni agent ji ɗi état civil en ɓe haaɓe potta kadi caɗele mawɗe e par rapport e aroɓe ƴewde kayitaji ɓe kamɓe aroɓe ɓe e ɓeɓe tawata ɗon ɓe foof ko caɗele à chaque fois ɓe pottata ko ɗum saabi noon hande gartuɗen hen jewten hen seeɗa mbiɗa heewi wiide noon jewte ɗeɗo ko onon ni jeeyi ɗumen on ɓe ganduɗa kay ko wattuɓe haqqillaji mum e alhaali o tigui rigui ɗum ɗo ko caɗele ɗe ganduɗa ene teska e nder men ha tenti nder dowri to eɗen gandi cuhlel ene jibine pour ni waɗa déclaration ko probléme ɗum noon waɗama ɗo noté no fewi e nder leydi men Sénégal ɗum saabi ni yaaha ha bonna hen jangde mum yaaha ha nokku mo ganduɗa ene foti wadde examen ronka yo heeb ɗiɗon kayitaji ko wona ɗum ko kadi hunde nde ganduɗa tan ene teska ni e nder leydi ndi ko ɓoyani ko ɓen ɓe ganduɗa seppoɓe ɓe à chaque fois ɓe jogoto haqqille kadi ko yande e nder ɗum ko ganduɗa woni centre uji taw to état civil en woni ɓe duppa ɗum ɗon foof kadi ɓeydoto ko ɓeydade e caɗele e nder fannu o eɗen gandi déjà caɗele gonɗe ɗon ɗe ɓen ɓe ganduɗa ko liggotoɓe hen ɓe woni agent ji état civil en caɗele ɗeɓe pottata à chaque fois en kaali e nder hen banggue to aroɓe ɓe banggue jiilugol kayitaji ɗi banggue déclaration ngaji tardif en eko way noon walla kayitaji ɗi ganduɗa jomumen jogui ko numéro aji ɗi gona numéro aji taw ko faux numéro en ɗum ɗon fof ko caɗele ɗe ganduɗa bandiraɓe men ɓe ene potta hen ko ɗum saabi jiɗɗen haalde hen mbawen kadi wosidirde hen miijoji ene junnota ko hen no fewi en kokkiti on kadi konngol no kewɗen wadde ni onon bandiraɓe wattuɓe haqqille mum e ɗum ko gandanɗa hoorema woni e revue de presse mon ɗum noon on tottirama konngol nde gaddoron hen jiyande mon joni bandiraɓe musidɓe teddi ala no mbatten so wona weltanade on e hokkuɗon rendez vous ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah en jetti en jaari Djiby Dieng to caméra to montage to ko Ali Fall ga e micro ko musidɗo mon Adama Diop on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere
cede kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla naɗɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma